ina woodi rendoji koɗoji e gasɗe cabbuli e lugge kono aade kam hoɗata ko e galle tawa kadi ina newnana ɗum gurdam moƴƴam ɗam alda e caɗele ko wurde oɗon gandi e sahaji jawtuɗi Essence Tchabibi waɗi no lancement logement Dar Salam ha joni ngal jaɓɓal ina jokki koye mum tan wona ko ɗum saabi dendagal équipe Essence Tchabibi waɗi jillu e nokkuji ɗi tereji mabɓe goni ngam hollirde ha ɓura labtude e haqqillaji mon darnde Essence Tchabibi ko habitant social nyande aljuma nogas lewru marse ɓe gadori ko nokku ina wiye Lac Rose ɗon wiyete ko lotissement Elhaj Oumar Tall hade wutte fondede e jullare yataw jomum tawaka autoroute corniche umiɗo foire rewi ha Tivaouane Peulh ko toon min dewi on ji lawol ngol no wayi yawde ko 30 minutes tan min mbaɗi min naati Lac Rose nde min naati Lac Rose kadi onon yiyani hoore mon sito c'est à 100 mètres du lac o nani donc c'est à 100 mètres du lac temedere mètre e lac o gueeƴo maayo ngo nan caggal maayo ngo koye 1000 mètres galleji ɗi nan ga somin dari ga mon ji galleji yimɓe fuɗɗima fondement uji wuuro ngo na dañi courant na dañi ndiyam donc ko wallude sénégalais uji ɗi tan waɗi min jogi oɗo programme momin mbiyata programme donc de l'habitat social yimɓe ɓe na yeeyira terrain uji ɗi à 3-4 millions minen min mbi ɗum minen min ballat yimɓe ɓe ɗum waɗi ko 2 millions 500 mille min jeeyirta terrain uji ɗi kala mo wawa ɗum yoɓde joni joni wawa yoɓde ɗum e lebbi 12 donc tout ça c'est pour wallude yimɓe wuro ngo ko pour wallude yimɓe leydi ndi ɗum waɗi min jogui oɗo programme donc on yi programme oɗo ko lotissement El Oumar Foutiyou Tall min guinniri oɗo lotissement wonɗo ga e Lac Rose caggal ngal foof koko fewnate foof ko galleji min mbaɗata ɗum ɗo e Boya pour so ga gasi min waɗa attaqué kala ko mbaɗi ga pour tottude ɗum yimɓe ɓe mbawa hodde par ce que yimɓe ɓe foof yimɓe on yi no wayi musde lois on ji caɗele kadi dañdi e affaire galleji e terrain uji kono ga ko programme spécial de l'agence spéciale l'agence immobilière Tchabi qui est reconnue par l'état du Sénégal donc so waɗi yimɓe ɓe gandira ɗum noon Allah waɗi min mbaɗi hen résultat uji kewɗi Sénégal hewɓe ji liggey momin mbaɗi ga kala naɗɗo ga ma dañ galle ma dimension uji ɗi ko 150 mètres carrés ko 15 sur 10 donc ɗum waɗi prix o ko 2 millions 500 mille so tawi neɗɗo wawa yoɓde ɗum cash jogori yoɓde ɗum e lebbi 12 donc intérêt dañata hen intérêt o ko 30% wonata donc so waɗi neɗɗo o wawa yoɓde terrain o lebbi 12 tranquillement so gayni min tottamo galle mo ko délibération kono so délibération o yalti ko agence o toppitta ha jomum daña baay mum e inde mum fof ko liggéey agence watta fof ko liggéey agence o ko agence o watta gérer ɗum ɗon donc so miɗo famata ni eɗen paami ene fof liggéey tan ko yo woto fof heɓ galle voilà c'est comme ça caggal nde ganduɗon ko wooda Lac Rose keɓɗon kabaruji mum fof ko nden ɓe gummi ɗon fayde lotissement Harouna Moussa Kane lombiɗo hakkude Bambilor e Diamniadio ɗonne ko e nokkuji ɗi Essence Tchabibi yeeyata tawa koye prix beebɗo gonduɗo e kayitaji gonɗuɗi en dokkat konngol gardiɗo Essence Tchabibi woni kadi mawɗo oɗo jillu e ñalawma hande o Bocar Sadiq Kane donc oɗo site momin gari o woni deuxiéme site oɗo non woni e hakkunde Diamniadio e Bambilor nde min garata joni joni onon e hoore mon on yiyani hoore mon logement ministériel uji ɗi ganduɗa ko Macky Sall président de la république waɗi ɗum ga e Diamniadio donc pour wiide mon ga e Diamniadio waddani ga e Bambilor koye nder Bambilor woni koye presque fin Bambilor e début Diamniadio ko hakkunde Bambilor e Diamniadio site uji ɗi ɗo goni ko 150 mètres carrés donc e programme habitat social mo ganduɗa ko pour wallude bandiraɓe ɓe ɗo sa waɗi 2 millions 700 mille daña terrain mo ganduɗa ko bail directement yaltirta mutation directe aux impôts et domaines avec bail so sa nanni kayit ma ngara maha hande on jii site oɗo
ko 150 mètres carrés 150 mètres carrés kono galleji ɗi nani onon yeni hoore mon galleji ɗi donc galleji ɗi nani donc onon on yeni hoore mon waɗɗani site uji ministériel jam ñaaƴaw on yeni hoore mon ga fof koko hoɗa donc so yimɓeɓe tinnima tan maɓe dañ ɗo galleji taw musata e posuji mumen ko on programme min gadduno pour bandiraɓe jiiya ɗum pour bandiraɓe kadi wawa hen wadde bénéfice o ɗum ɗo kam kala yiiɗo andina laaɓi no leeri mutation directe e indema impôt et domaine kadi programme o foof ko agence immobilière Thiaby Bi waɗantama ɗum gérer début jusqu'à fin donc an sa naati e programme o a finat tan ɓe mbiyama ar ƴettu kayit galle ma yamahoy donc ɗum woni programme Thiaby Bi kayitaji ɗi e foof ko agence immobilière Thiaby Bi toppitta ɗum pour client ɓe min mbiya bandiraɓe yoɓe tinno kamɓe foof ɓe naata e oɗo programme ɓe daña galleji par ce que ga kala yiiɗo ga anda ladde ndeɗo ko ujunnaje galleji kala tinniɗo tan ma dañ hen wona yoɓoɓe loas wona ɓe ganduɗa ɓe jiiɗat mofde kalis mumen e leydi wona ɓe ganduɗa ɓe jiiɗat wadde peut être étage uji immeuble uji o ko lotissement Harouna Moussa Kane 2 min dañi lotissement Harouna Moussa Kane 1 Bayah min dañi lotissement Harouna Moussa Kane ɗo e Diamniadio e 150 mètres carrés caggal nde pamɗon nokku lombiɗo hakkunde Bambilor e Diamniadio fayida gonɗo hen e ɓuure mum e hoolare nde ganduɗa nimsa wodata hen ɓe jaɓani nokku ina wiye Dias tonne hono ko yiya Lac Rose e Bambilor ko ɗum kadi woni ɗon e on nokku aéroport Dias waddi ha joni en dokkat konngol Bocar Sadik Kane ɓuura wawde famminde bandiraɓe wonɓe e nder leydi e caggal leydi ɓuure e newuya e ballodiral gongal hakkunde encense Thiaby Bi e rendo ngo on jiini min gummima Lac Rose nde min gummi Lac Rose min jeehi hakkunde Bambilor e Diamniadio en holliri programme o no sifori toon e no yarirta toon ni ko aéroport Dias min gari pour hollirde programme uji ɗi ga kadi aéroport Dias mi sikki kala wonde sénégalais na andi ko woni ko aéroport Dias e opportunité uji ɗi ganduɗa nan aéroport Dias donc on yi galleji ɗi ɗum ɗo foof ko galleji onon jiyani hoore mon ɗum ko la route nationale min joguino terrain uji sara autoroute à péage hande ko gamin gari sur la route nationale pour hollude mon terrain uji ɗi te sondari terrain uji ɗi ganduɗa ɗi min dañi ga e aéroport Dias ga ɓuuri yawde kayitaji par ce que ga kayitaji ɗi ko papier express koko signa ha paari maire o signi ɗum sous préfet o signi ɗum so neɗɗo soodi o yoɓante ko ganduɗa koɓe mbiyata ko ordre de recette so ordre de recette o so natnama tan kayitaji ɗi yaaha enregistrement so yi enregistrement min totta jomum kayit galle mum o ara o maha walla o waɗa kala ko watta ko donc ga kadi min haalni yimɓeɓe ko terrain uji 200 mètres carrés ɗi ganduɗa ko 1 750 000 min tottirta ɗum kala mo wawa ɗum yobde cash yoɓa ɗum e lebbi sappo e ɗiɗi ɗum woni programme Thiaby Bi kadi ko ɗum o wallirta yimɓeɓe versement o toujours ko caution o natat so caution o naati ko heddi ko noon client o yoɓira ɗum sese toujours prix cash o e prix mensualité o wona gotum prix cash o ko 1 750 000 prix mensualité o min ɓeydat hen ko 30%. So waɗi client o ƴewno yoɓiri ɗum so nanni caution ha paari donc on programme min jogui ɗo programme yawɗo kayitaji ɗi na jaawi donc c'est force 2 jours 3 jours neɗɗo jogui dañat kayit mum so soodi cash mo ganduɗa wawa sodde cash min few mofta kayit o ha nde o paari foof min tottamo kayit mum mi sikki ɗum ɗon no leeri onon yiyani hoore mum ɗum ala ko ɗum ɗo no leeri kala to neɗɗo wawi nawde ma andu ɗum ɗo kam cahan ala ɗo ɗum ɗo ko golle tigui woni ɗo donc min salmini on min juurima on caggal nde nanɗon jiiruɗon guite mon ɗo rewa ɗo fof Lac Rose Bambilor ɗo e Dias waddi encense Thiaby Bi wi mo kala e hoɗorde mum yo hoɗande malande sakor mon jaam kala jiɗɗo jokkodirde e maɓɓe mbaɗata ko 33 834 81 81 33 832 15 63